musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daniyeri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñay windere feñjay ɓattaake bindaɗo njeslaare nogase ɗiɗi colte hitande ujunɗe nogase tati ɓattaake men fayti koye gurdam galleji no gowɗen wadde kala ñande alarba so artude dewle nde tawno jeeya koye haajuji e himmeji e doge ɓurɗe tidde e nder gurdameje meɗen hade men yettade yewtere men ko fate banggue dewle jayde weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe yewtere men buuɗal yurmeende kam heeɗiyankoɓe mum kala ene nelda duwaw musidɗo men biyeteɗo Papis Guissé Papis Guissé mo ganduɗa battuɗo men haqille battuɗo heɗade en gila 2016 gila 2015 teskiɗen o jokkodire men gila 2016 e kala sawmo heeɗo yewtere buuɗal yurmeende kame actualité ji mum kala kam woni mo jinnaɗo mum yalti aduna yontere yawtunde woni biyeteɗo sohna Dieynaba Siré Ba jeltoɗo aduna toon to Côte d'Ivoire wira alhamisa jawtuɗo Dakar lamorgo leydi Sénégal eɗen nelda duwaw ɓesgu makko kala nde jomiraɗo ɓeydata yurmede mum e makko kanko e dendagal maɓe julɓe kala ha tenti noon ɓiyi ko biyeteɗo Papis Guissé taweteɗo toon to Burundi jayde weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe e hettiyankoɓe mum kala heeɗiyankoɓe yewtere buuɗal yurmede eɗen ndedda duwaw dendagal ɓesgu Wourossogui kala ɗum ko caggal jaltugol aduna baniraɗo debbo biyeteɗo Kadia Sy taw kadi ganduɗa ko heeɗiyanke mawɗo no fewi jewte men buuɗal yurmede kono ne kadi ko musidɗo mum no fewi kadi ko mawnum guiƴum funere mum woni sohna Mariama Sy bani men debbo taweteɗo toon to Espagne ɗum noon e nelda duwaw dendagal ɓesgu sisiɓe kala e noonne kadi dendagal enɗam Hammada Duma ɗon ɗo Wourossogui ɗo kanko sohna Kadia Sy jaltuɗo aduno nde jomiraɗo yurmotomo yaafomo nannamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala musidɓe tedduɓe haade men yettade jewte men ko fate dewle eɗen garta seeɗa e actualité ji ñalawma hande o laamu leydi Sénégal kame gouvernement Sénégal e ɓesguji Sénégal naɓe kala ene tijji koɗo mumen tedduɗo woni roi Maroc ko hande o waɗata jillu makko e nder leydi Sénégal soɓe eɗen gandi hakkude Maroc e Sénégal ko jokkodiral manggal woni ɗon kono kadi gueɗe dendaɗe hakkude leyɗele ɗiɗi woni hen ma holle ɓiɓɓe leydi ndi ko wayno saari ha to Soumbédioune aɓe mahi ɗon nokku mawɗo taw ko chambre froid ɗo liɗɗi moftete awoɓɓe to gaddi to mbaɗata taw liɗɗi ɗi bonata taw ɗi mbawi duumade taw kadi yimɓe hewɓe ne mbawi gollade hen ko dendal hakkude leydi Sénégal kam leydi Maroc e gueɗe goɗɗe jogorɗe siifede hakkude leyɗele ɗiɗɗe ha ɓuura kadi wawde moƴƴinde jokkodiral hakkude ɗeɗo henna leyɗele ɗiɗi kala to leydi Mali tinama hanki jaltugol aduna saggataɓe tato ɓe laafaji mbulaji taw koɓe Sénégal naɓe yanoɓe ordoyade hedde diwan Bandiagara ɓe jaɓɓi ko pittola kamɓe tato kala koɓe Sénégal naɓe waɗi hen joyo gañiɓe hen eɗen mbi yo jomiraɗo yurmoɓe yaafoɓe nannaɓe aljanna so tawi koto leydi Mauritanie monde Afrique ko jayde ɓe kolliti wonande gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie woni Mohamed Ould Abdelaziz
hande o mo ganduɗa taweteɗo e juuɗe ngam tumede ɗum ene dirtini ngaalu leydi ndi holliti e nder haalande mum sakkitinde wonande ngaalu makko ngu ko ɓuuri hen heewde koye dokke giwɗe e laamɓe arabeɓe o holliti won hen ni laamɗo arab goto e leydi gotiri arab rokkimo kene tolno 50 millions koppreje dollar woni ko sakti kono ɗin konnguɗi wona ɓurɗi jaɓede jagorɗo cellal ɓalli mo leydi Mauritanie siifi hanki kayitol wo holliti ko heddi hen ko fuɗɗoto ko 2 lewru mars fanduɗo hen ndu wonde hankkadi ni clinique aji privé woni cuuɗi safara privé ɗi gonaɗi laamu mbaɗata consultation mumen ko 8 heures subaka ha fayanma 22 heures ko ɗon haɗata pecce jamma hankkadi ni ngala hen kono kadi kala mo ɗoftaki ngal kuulal yo andu wonande suudu mum safara koko uddete ha tiiɗa wonta safru cakkitorɗen walla mbiyen jeheten ko toon to leydi Guinée Conakry hanki tentini Mamadi Doumbouya colonel derguiɗɗo laamu Alpha Condé gila tan 5 septembre 2021 o holliti hanki kadi o arani ɓoyde laamu so tawi transition makko timmi tan duuɓi ɗiɗi ɗi ganduɗa transition puɗɗiɗo 2 janvier 2023 so tawi timmi tan ko jaaho bolol makko o arani ɓoyde ɗon to leydi Côte d'Ivoire cetal haɓatoɓe ceerle ɓe gummini campagne mawɗo no feewi on campagne noon jogori laatade koye 6 lewru mars ñalawma rewɓe o ko nden ɓe gumminta campagne taw kadi ko toon to Bois Fulaye no mbiyatno bufa wuro woto ko toon ɓe gumminta ɗuma Bois Félé ko toon ɓe gumminta oɗon campagne taw kadi campagne o ko haɓade ceerle ngam teskede 2022 nder leydi Côte d'Ivoire waɗi ceerle kewɗe no feewi ha tenteleur juin ɓe teskima kala temdere nde limɗa 50 ceeri ɗum noon ne adda sukaɓe hodde e booli wasde needi nde tawno yimɓe so ceeri sukaɓe mabɓe ceerat ɗum ne kadi ko caɗele mawɗe no feewi koye ɗiɗo hen kabruji meftuɗen seeɗa wonande jayde moon weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe ene ɗoftodira e yewtere moon buuɗal yurmeende musidɓe tedduɓe kala alarba eɗen keewi arde e gurdam galleji ɗi nde tawno galleji ɗi so ɗi peewi tan yimɓe gonade jaam yimɓe ndeeƴat hayso ɓe karani kono so galleji ɗi ndeeƴani hayso ñamde ne woodi yarde ne weeti galleji ɗi belata welata e galle noon ko yewtere rewɓe galle jeeyaɓe jewtida aɓe jalda aɓe pijja aɓe janodira worɓe galle aɓe jalda aɓe pijja aɓe janodira sukaɓe galle ene jewta ene jala ene pijja ene janodira ɗon so koɗo are galle haaɓata teni kadi so hooti dañata ko nawti e bonande so are galle a tawi rewɓe galle ne ndentodiri soɓe jooɗima ɓe jewtitta worɓe galle ne ndentodiri soɓe jooɗima ɓe jewtitta sukaɓe galle ne ndentodiri soɓe jooɗima ɓe jewtitta ko musiba woni on galle jaam ala e on galle ɓuuri wonde ɗon ko ɓerɗe dentodirɗe tikkodirɗe haabre bonde woni on galle kala jaltuɗo galle o wiyata ko hayyo hande mi malama ɗum noon hoɗɓe e galle ko kañumen mbaɗata ha galle wela wonko haalni wonko haalnaki wonko jari wultinde wonko jarani wultinde wonko jari wadde e ɓernde wonko jarani wadde e ɓernde ko jari wadde e ɓernde ko aɗa andi mboɗa andi ko jari tikkande ko aɗa andi mboɗa andi ko jari wultinde ko woni gul wulti aɗa andi mboɗa andi
won haala ko hendu jarani wadde e ɓernde saka wultinde won e geɗe ko hendu jarani wadde e ɓernde saka tikkande ɗum addi hande dentodiral kewgal gongal e galleji fonnoɓe welnude fonnoɓe weldude fonnoɓe wonde e jaam mbaɗi koye mumen e jahannama ɓerɗe mumen ne cuma aɓe cuma maaro yorko aɓe cuma cawɗi deedi maɓɓe aɓe cuma ɓerɗe maɓɓe aɓe cuma gonka maɓɓe aɓe cuma mbaadiji maɓɓe aɓe gostodira bonande hakkude maɓɓe ɗum ɓuri heewde nder toɓɓe toɓɓade nder galleji ɗi hannde kono wonɓe e galle ɗaminiɓe mawnude e galle ɗaminiɓe ɓesnude e galle ɗaminiɓe ɓesguji men nguuroya gurdam moƴƴam pourtant ko wonde yimɓe moƴƴuɓe welɓe fewɓe fijoɓe jaloɓe teni kadi muñoɓe yaajɓe moni kala daña ko heeƴi e mum moni kala daña ko heeƴi e mum tawno yimɓeɓe potani en jogui woni yimɓe aɓe jogui ko wiyete andude gurdam savoir vivre ɓen ne gandi gurdam no wurdite ne jogui woni yimɓe ko makañen ganda haydara ko makñotoɓe ganda savoir parler mbawa haalde so mbiɗo konngol pattan sa rena cikkata ka baranɗoɓe neɗɗo taw kamɓe ko noon ɓe mbayi soɓe kaala ɓe miijotako buttat konngol tan ɓe jaaha an joguiɗo gurdam moƴƴam ganduɗo gurdam ganduɗo haala sa nani o no haaldini cikka ko jawiɗoma walla ko gañƴoma walla ka baranɗomo neɗɗo walla ka nantanɗomo mbaɗa e ɓernde ma ndentoɗamo ndentoɗa konngudi makko kankone ha ɓooya rentoma dentodira ɗon hakkude mon taw ko bolle puyɗe ɗeɗo gueɗe aɗi ɓuuri heewde nder rendo ngo moni kala yo andu mo wuurdi o emo hoddi o holno gurditta e makko gurdam moƴƴam taw ngalda caɗele nguuron jalok mbason wuurde rentade nguuron kaldigal mbason wuurde rentodirde saabu yimɓe soɓe ndentodiri tan wonko ñawi hakkude maɓɓe ko ñawi hakkude maɓɓe ko soɓe kaali tawata ko bolle puyɗe bolle puyɗe nde tawno enen Allah ne waɗi en ken tikkoɓe ɗum ken tikkoɓe enen goto men bolle puyɗe ne tikkini ɗum ha maaya bolle puyɗe ne tikkina neɗɗo e nder enɗam mum walla e nder galle mumen neɗɗo tikkanma ha maaya taw ko bolle puyɗe mbimami so jangtima ɗum an hoorema yawotomo a jippinan mo less taw nanguirɗamo ko neɗɗal moƴƴal nanguirɗamo ko neɗɗal bangal fayida neɗɗal mangal mo wona gorko mo wona debbo nanguiramo oɗo kay machallah kono ko tikkani oya ko so hiñama ha andi ko saabi o tikkani o tan a tellinanmo par ce que valeur mo dokkuɗamo ɓuuri tikkere nde laabi million nde tawno ken tikkoɓe sen batti samminde tikke en batti famodirde moni kala famana goɗɗo tan gurdam men moƴƴat gurdam aduna ko famanam mi famanma famanam mi famanma mi yiiɗa dille kewɗe mi yiiɗa gulali kewɗi min jimi ko son wottima ko foftade ko ni nehirami famiranam noon minne somi fini ko feekade tan nde tawno gallamen ko feekade ko altade sukaɓe ko dugde ko ƴattade ko hudde ko weddade ponoje weddade baŋuji weddade kaaƴe aynirde sukaɓe noon nehirami faminiranam noon ya min somi yontama ko tef mi defat mi defta mi adda o noon so yontama ko ñinkiti ñankata ñinkiti ha yimɓe juula garta heddo hankkadi ni deedine goya yimɓe ne hay sa wari o changeta ko noon woni hira moni kala famane ƴeewe hol felo tafetego e mbaadi yano nandiral tawne yuɓɓi e nder galleji ɗi ha jomum wahlire seesa ha ɓucce taw en tinani caɗele saabu holɗum kala nde kaɓɗen tikkodirɗen yettoy to sukaɓe meɗen sukaɓe men wonɓe galleji ɓe gurdi koye men sen dugdi aɓe daari eɓe daara en sen calmodirani eɓe gandi so eɗen ñamno en kaldata ɓe gandi so neɗɗo are men eɗen jewta konngudi men peltodirta ko jewtowo o tan kaldata koye on kaldanmi on ne andi sukaɓe ne gandi kentuki so ɓooyi kamɓene ɓe kaɓat ɓe tikkodira
so ɓooyi yumiraɗo kala walla babiraɗo kala fooɗa ɓiyum wooda ko loowe nofuru ɓiyum ɓiɓɓe ɓe ne gañodira ɗum ɓuuri hewde nder galleji ɗi ndentoɗen ɗe gueɗe ndentoɗen ɗe gueɗe ɗum ko gueɗe gaddoje civilisation e galle sen ndentima ko gueɗe gaddoje ñiddo e nder galle so en ndentaki ɗe gueɗe ɗon noon dewgal welata ɗon ɗo galle baaɗo ni wayi dewgal welata ɗon eɗen garta seeɗa to banggue oɗo hen baniraɗo debbo mo kalɗen ɗo hen jaltugol aduna mum e fuɗɗode yewtere meɗen woni oɗo hen debbo goyaɗo e nder aduna o kala woni Dieynaba Siré nene mum Papis en teskima ko yalti aduna faade ɗo gasa taw ko hedde yontere en tan fawde seeɗa aduna fof woyimo ha tenti noon aduna fulɓe ngam jokkere makko enɗam e moƴƴere makko e mantinademo to banggue moƴƴere e mantinademo to banggue jokkodire moƴƴe en keeɓi audio goto iwde musidɗo Mamadou Diop gila Thaïlande Amadou Guissé joom galle makko kanko Dieynaba Ba jaltuɗo ɗum o wi e nder audio joom suudu makko jaltuɗo ɗum ko duwoni ɗum ha timmi yidde mawdina hakkude mabɓe korsani hakkude mabɓe kala fodde rewi hakkude mabɓe on yeehi yawakimo o yawaki ɗum kono noon nde on yalti aduna ñande wira alhamisa jawtuɗo to Dakar fodde aduna garɗo e fodde ko haale debbo o moƴƴere ko e fodde ko sette debbo e moƴƴere ko kanko elle o meeɗa yiiɗum o meeɗa andu ɗum ndeke firti hande sinno ko hande wonnoma o nangu debbo ko ɓuuri ko nanguno ɗum ko allahu akbar fodde ko nani e debbo ene haala ko fodde ko yiiri yitere makko e ko yimɓe goyi debbo ko gila to banggue audioji gila to banggue noddali gila banggue arɓe gila to banggue ko yi so wonano debbo o de maayi yalti aduna ma o nangano ɗum ko ɓuuri ko nanguno ɗum ko musidɓe tedduɓe e heyma musidɗam gorko gurduɗo joom suudu mum heptin golle joom suudu ma gila no wuuri e heyma banam debbo guurduɗo e joom galle mum heptin darde e golle joom galle ma gila no wuuri goto e men kala ene waɗana goɗɗo baɗal mantinigal gorko ene waɗana joom suudu mum ko mantini debbo ne waɗana joom galle mum ko mantini saabu ne jibinana joom galle mum haa ko jibini ko nottoto koye yettode joom galle mum tene debbo o jaɓi ɗum welti hen saabu hay debbo goto yiiɗa jibinde ɓiɗɗo o nottoyo e yettode janande wonde hay yettode makko kanko debbo o yiiɗa debbo yiɗi fof ko jibinde wiye woroto ɓiɗɗo ma o de artima bamum ne nande bamum ne wela debbo wona debbo ne wela ɗum fabbade ɓiyum fabboro ɗum joom galle muɗum ene wela ɗum ndeke firti noon ko welata ko koko welata foti ko welnede goto men kala yo heptin darde goɗɗo manta ɗum jaara ɗum teddina ɗum yiɗa ɗum ɓamta ɗum hormo ɗum suura ɗum gila no gurdam ne woodi wasa accede ha mayta ɓe Allah waddi gurdam ɓe Allah waddi gurdam onon ndendi gurdam onon ndendi ƴiƴam onon ndendi ɓesgu onon ndendi leeso onon ndendi koye mon ñabbuji daaɓoji hakkude mon so heeɓi o tan heɓat o so heeɓi o heɓa o kon neɗɗo goto kala ko muusi oya muusat o kala ko muusi oga muusa oya an gorko a suurat joom suudu ma jiiɗa ɗum toppirɗa ɗum teddina ɗum banna ɗum hayso ñagakima mbasa fadde ha ñagoma gorko foti andu tan ko debbo mum sohli
aɗa jogii mbaɗa, sa ala hay soko cetta mo jogiɗa o mbaɗa gila jomum ñagakima. mbasa accu ha jomum ñagoma. so wona taw ko gueɗe kese goɗɗe garɗe jomum ne sohli taw an a anditani ɗum, kono ko ganduɗa ɗum omo sohli ñagati fotani won. ɗum koye sohlaji makko jeeya, ko ɗum yonnatamo, ko ɗum safnatamo, ko ɗum feññintamo, ko ɗum taganma kadi aybude e makko. ɗum noon ko an waɗata gila o ñagaki. debbo ne ene foti andu ko joom galle mum wawi, ko hattani e ko wawi gandamo. sahande o weeli, sahande o jogii, sahande o metti fof ganda. sa andi a ferguitta koye makko, sabu neɗɗo kala ko deftere tenti noon joom galle ma. debbo sa resama koye galle gonɗa ka joom suudu, oɗo henna ko joom galle ma, koye ma wo joftata, koye ma wo ñaltata, koɗo ma wo dawata. poɗɗa ko andudemo no kom no gandirta hoorema, walla no kom no gandirta ɓiye ni. andumo temedere dow temedere. nde tawnoni gorko so weltima ene feññina. ñande o welti kala ganda o ne welti, holko weltinimo. mbere ko dañƴo haalis, walla woni koye ƴamde, walla hande ɓernde ko woni holko heɓimo. ayi ballamo weltade ha ganda ko welti ko woni, ndewa ɗon ha gandamo kanko gorko o. ñande wo metti kala ganda o ko mettuɗo, ndentoɗa ƴeewa ko mettinimo ko woni e dow mbadi andude ha ganda saha so mettini ko ni o wayi. somo jogii ganda, so ala ganda. sa andi ɗum ha gasi a wawi wurdude e makko. janggo so wiyama ko ni gorko ma wayi, aɗa wawi wiide wona gonga, i mbaɗandi joom gallam. ko noon ne poɗɗa wurdude sukaɓe maɗa. ganda sukaɓe ma, kala ko wiya ɓiye waɗi, aɗa wawi wiide aha omo wawi wadde ko ɓuuri ɗum sabu mbaɗa andimo. kala ko wiya ɓiye waɗi, aɗa wawi wiide mi andi o waɗani ko takkal sabu mbaɗa andi ɓiyamo o wawade ɗum. joom galle mane andu kala ko wiya waɗi, aha mbaɗa andi kay joom gallamo mbaɗa andi o wawi wadde ko ɓuuri ɗum, mbaɗa andimo. oto mboɗo wowi mbaɗa andimo. ayi a fi hello jinnoɗo bonnandema o. so yinno ko bonnandema dewgal ma, a fiimo hello. so yinno ko bonnude ɓernde ma, a fiimo hello. so yinno ko taynudema, a fiimo hello. sabu a wimo an ɓuuri andudemo joom galle ma. aɗa andi joom galle ma ko jiɗɗo worɓe, ko jiɗɗo rewɓe, ko jiɗɗo rewɓe. mbaɗa andi joom galle mo jiɗɗo rewɓe, holko bonnata mboɗomi komi debbo, c'est tout. an aɗa andi gorko ma ko jiɗɗo rewɓe, ka debbo. so joom galle ma arema, andinmo ka debbo, hollumo ka debbo, hollumo an ɓuuri rewɓe, hollumo an wawi, hollimo an wayumo. ayi kewa e makko, tuuyoma ngo heewa e makko ha fakita ha ɓurta. ɗum ene jeeya e janggo goɗɗo ronkude wawde nadde e maɗa. gorko ne andu joom suudu ma. haadema noddede téléphone wiye joom suudu ma waɗi ɗum, walla duda e ɓernde maɗa joom suudu ma ne waɗa ɗum. andu joom suudu ma, andumo tigui rigui haade goɗɗo haalandema hol gonɗo joom suudu maɗa. andumo joom suudu ma so jiɗɗo haalis, andu ko jiɗɗo haalis. so wiyama joom suudu ma ko jiɗɗo kaalis, aha ko min gay mbaɗa andi ko jiɗɗo kaalis. mbete kaalis ne wawi fiññudemo mi anda. andu sene wawi fiññudemo walla fiññudemo. sa andi ɗum koye jikkuji makko waɗa, ƴeewa fertade, ƴeewa ardade, ƴeewa fewnide. wona joom suudu ma ko jiɗɗo yaade ko jahowo tan, ko kiiroyowo, ko beetoyowo, ko ñalloyowo, walla ko jiɗɗo yewtidede, walla ko jiɗɗo joñade tan. fo andu ɗeɗo gueɗe fof neɗɗo yo andu ɗum tigui rigui. toɓɓere wonde nde jiɗɗen nadde, kala gorko biyowo debbo, soko min resnoma min, so min resnoma tawno koye aljanna gonɗa. ayi jeygue, ayi gorko jeygue. sa yeehi galle makko a namdima joom suudu makko gurdam makko on so filti haalandema,
o waɗi ɗum koye jahannama o soki ɗum toon. Kala gorko biyowo debbo janano soko min resnoma min wallahi soko min joguinoma a deltat ko ni mbayata min ɓurɗo wawde leptude debbo kala ko gorko biyowo noon debbo. rewma ha ganca gorko ma jiiɗa ɗum resatama te ni fijirma walla ni ferguinma bonnuma. ene jogui woni yimɓe ko joomen ɗemɗe ko avantage uji mawɗi so ɓe ñantima ɗo walla ɓe kaala ɗo sa yiiɓe a sokkoto e mabɓe sa yi ha nder tawa ko jiiba bolo woni toon. ɓe ngala jam ɓe dokkata jam ɓe dokkata hay dépasse. piitoɗa toon ha maya jiiɗa sertude joomum kadi donka. woni dewle wiyete ko ɗaccal buduk badak. ngoni ɗaccal buduk badak ngara tan e ɓulɓi ngara e ɓulɓi walla caski walla aɗa ɓulto ɗacca walla baddi tawa hen ɗaccal tan ko ɗaccal tan meftagal tan ngal kolo e juuɗe ma foof. ngal ɗaccal sa waɗi hunuko maɗa sa reppi ha ngal ari to goddolɗo a dañi probléme. ngal ɓennata ngal yaltata. ɗum waɗi woni dewle ko ɗacce buduk badak ni ɗe mbayi. ɗe ceerotako ɗe jokkata aɗen ɗon puŋŋini. ɗum noon neɗɗo kalɗo omo naata yo anduɗo o naati. kala belnanɗoma ha weeli rento a wone dewgal aɗa wurde e joom galle ma on donki muñodirde oɗon jiɗodiri soit ko ese walla ko gorko o soit ko yummum walla ko enɗam walla an debbo ko jinnaɓe ma walla ko enɗam ma kan ma jooɗade sabu ne waɗa. wonɗo suka debbo yiitinto seeɗa won gorko desowomo jinnaɓe makko ene ndewa caggal gam yidde firtude rokkoydemo goɗɗo. ɗum en jii ha wayno leydi. kanko e hoore makko omo resodira e gorko mo ala moyen. janggo hande ɗi whatsapp uji gardini wo andodira e goɗɗo mo yiiri dañal walla mo tuumi dañal ɓe jiɗodira hen ha ɓerde makko wi min holko saabi waɓe ni ndesanimi ɗo gommi mboɗo maaya mboɗo sufra ɗo ko saabi waɓe ni ndesanimi. mbaɗo ni hen o omono jogui omo maahi omo jogui otoji omo jogui galle mbetomo wawi resde. omo ala haydara o mbetomo ronki resde. resata ko yidde e hoolare e rokkude jaam. wona jawdi resata wona galleji resata wona otoji wona mbaadi wona ɗemgal wona wulde jaw wona ɓuuɓti. fo ganden ko resata ko. ya ha jalta e ngal dewgal walla jaltinɗa e maggal walla mette hakkude ma e SN no mbiruɗen hakkude ma e gorko bona tawɗo jiɗodiri. jaha destoyɗa banggue goɗɗo mi wiyata yidde de mbiyami ko jarabi mawɗo arta hakkude moɗon sabu oye gorko no leldortoɗon ni walla no mbaɗon ni mankuma an debbo walla an gorko on dañca debbo goɗɗo no oto wayata e ma ni no wano e ma ni ino rokkiranoma no rokkiranno hoore makko ni oɗo wayani noon ɗum mankuma on seyɗani watta artude e maɗa. debbo ne hefto gorko wona ɗum ya ha mbatta yidde haalude ceersero ma o monay dewgal ha mbatton miijodirde ha mbatton yewtude ha cikkon elle goto mum fof so bonni dewgal mum on pottitima on guurdu. ɗum woni ko wiyete coup de foudre. ɗum ko haba an mansura. kalde deppuɗon ha bonnuɗon dewle mon kawriɗon on gondata ko ɓuri no ñalawma goto ten on ndesodirta. alay sago neɗɗo sa resi ɗum aɗa yiɗi ɗum mbawa wadde maîtriser hoore ma mbawa wadde maîtriser jinnaɓe ma so debbo o so gorko o ha mbawa wurdude. debbo sa resi ɗum ko an woni protection mum. an woni protection mum e bonnoɓe. ko an heedata hakkude makko e jinnaɓe ma. ko an heedata hakkude makko e jinnaɓe ma.
jinnama ko kaali anani mi nani nene mi nani baba mi nani mami haalde makko ko haali mi nani mami haalde mabɓe goto e mabɓe kala gandina ɗum ɗo foti haadde goto e mabɓe kala no foti hormorade goɗɗo o ko an ɗoftoto jinnaɓe ma ko an yiɗata jinnaɓe ma ko an ñamminta jinnaɓe ma ko an yarnata jinnaɓe ma ko an yiɗata joom suudu ma ko an hormoto joom suudu ma ko an holtinta joom suudu ma ko an safrata joom suudu ma ne ko an yiɗata ko an jibinanta jinnaɓe ma kañumen jibinma joom suudu ma kañum jibinantuma ko awdi ndi gonɗa e awde beele annene yencinde wadde catal yarude banggue ɗum wona enɗam ne tiife hakkude dewgal gurdam hakkude ma e jinnaɓe ma nani gurdam hakkude ma e joom suudu ma nani pewna ga moƴƴina mbasa jibde gurdam sa jiiɓi gurdam tan jiiɓa galle ma jiiɓa hoore ma bonna programme ma bonna kala gueɗe ma foof ko gueɗe jarɗe accude hakkille no fewi musidɓe tedduɓe tinnoɗen e koye men Allah subhanahu wa taala wallen so buuɗal yurmeende feri feeñi feeñjoye ɓattaake musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar ketki malaki jame jaam Allah ñalla nen